Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. A yiɗa wi'a ɗon bismillah ko fella. Ɗon ko go'o. Ɗiɗi, si tawi a ne'i bare ma a eltindu, haa watti wi'ude yahu, aru. Tawa ndu waaway anndude a wi'i yo ndu yahu, a wi'i yo ndu aru, a wi'i ay ndu jooɗo, waalo. Tawi a huwondira e men, a wi'i ndu yahu. So a wi'i ndun ɗon yahu, nanngoyaade e jawle ɗo e mislal. Ndu yahi, a tawoyi kayru e bareeru goo hino darodi. So a ɗi heli koyngal ko nanngetee ko maa koyɗe ɗiɗi non. Ɗi kole ɗiɗi ɗi hiɗi ɗon. Haray ɓay a anndaa si ko ndu imminɗaa ndu e si ko ndu aray no harmi. Waañe ono haajaa ɗum. Haajaaka. Si a tawii hiɗi ƴakkude, aray na an ɗi nanngani, daganaaki ma. Ko si ɗi jogii abbi ma, ɗon ko an ɗi nanngani. Si ko an immini ɗi, si ko ɗi imminɗaa ɗin tun, aray ɗon ko an jeyi. Tawi kanji e ɗi a imminaa, ɗum ɗon aray, ɓe wi'i si tawi a tawi a wi'i bismillahi cu, afwan, a tawi maayiino, a tawi ko bare ma tun won ɗon, a wi'ay tun bismillahi kadi nanngitaa. So a tawi kayre wondu aray ko a hayku, a anndaa ko hondu wari. Aray koye watta yila. Ka lanse ka finkaari ɓe maaki si wonay gootum. Wi'ɗen no seedi ko yi'ɗen ka winndi ton. No gasa non kam, ka ɓe tin ɗon, ala no waɗi, waɗa différence. Kaaƴe ɗen ko ɓuri ɗuuɗude kon fumpay naatata. Kural haa hannde fumpaali. Tappay tuna. Kala ko naatata wano kural, wano corinwal, wano labbooru. Kala ɗin piiji tata, so a bugike ndu naatay. Alay ɗum ɗon si wari nannda e si tawi ɗum kan si ko bismillah wiɗa, tawi maayi ɗum ɗon kan haray no dagi. Bila khilafin e ko mi anndi kon. Maa ko kaafa, a bugori hoore nden. Tawa ko wawɗo yo caray. Ɗin ɗon piiji fof. Amma si ko hay, tawi koko fumpata. Tawa ko a taway ɓawli. Kono naata hebbi ƴiiƴam ɗam. Ɗum ɗon kam mi janngi toon. Karamokoojo noon ɗo mo ɓanngini moƴƴa seeɗa. Defte fiqa boy no mari inchallah Babu Said. Janngugol men no moƴƴi haa fii kala na en waañooɓe. Fayda hannde kam fayda si en janngii ɗum ko mone tun de ɓaa en anndaa ka tebbeelo ne iwde jooni ko YouTube bismillah fanken ka. Kono noon, Docteur Yasir Burhami, o winndi ɗo deftere nde wiyee Sharhu Minnatur Rahman fi Nasihatil Ikhwan. Awa, emo laɓɓinoo masala moƴƴa ko wiyetee tebbeeli ɗin hannde, ko ɗum waɗi, yo Allah faabo en. Allah faabo en, faabo nafoowo. Naam, al yawma hannde uhilla lakum daginanaama on at-tayyibatu laaɓuɗi ɗin. Wa ta'amul ladina kirse ɓen, kala laaɓuɗi dagiiɗi ɗin on daginanaama. Wa ta'amul ladina e kirse ɓen utul kitaaba okkaaɓe deftere nden, ɗum noon kadi hillun lakum no dagani on. So wi ɗo ta'am kirse ko ɓay ko ɗum karamokooɓe ɓen firi tigi tigi on. Si Yahuud, ko ɗum waɗi ko hirsa wano Rome, Israël, Amérique ko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, Europe ɗo ko ɓuri ɗuuɗde kon, haray tigi tigi on, ɓay tun ka Bible no toon jantagol innde Allah si hirsa, no fottana noon fewndo ko Nasaara ɓen woni e jiiɓude ɗum ɗon. Amma Yahuudu ɓen haa ka on ɓe ɓe sattini ken fii ɗum ɗon. Yahuuduujo ka wiyata, hirsata sina wiya bismillahi. Ila yawmina hada. Yahuud mutamassikun bi hada. Amma noon wo Nasaara ɓe jooni ɓe mari usine ji tawa ko janngi ngin hirsata, ɗum kadi ko masala goo. Wa ta'amukum ñaametee mooɗon hillu lahum no daganii ɓe kirse mooɗon ɗen. Wal muhsanaatu no daganii on kadi rimɓe minal mu'minaati immorde e gomɗinɓe ɗimmooɓe mooɗon ɓen, julɓe ɓen. Wal muhsanaatu e rimɓe minal ladina jeyaaɓe ɓen utul kitaaba okkaaɓe deftere nde min qablikum ado mooɗon. Rimɓe Yahuudu e Nasaara. Idaa aataytumuhunna si on jonnii ɓe ujuurahunna teŋeeji maɓɓe ɗin. Muhsiniina hara ko ɓe reeniiɓe, gayra musaafihiin, tawa naa ɓe yeeyayɓe hoore maɓɓe. Jommbugol debbo Yahuuduujo maa Nasaaraajo tawa ko yeeyayɗo hoore mum, ko gorko faalaaɗo o sooda, waɗa jina, yo ƴetta mbuuɗi on tigi, no harmi jommbugol on ɗon. Wala muttakhidhi akhdaanin, wonaa jogitiiɗo kadi janfodiiɗo, debbo njaatotooɗo. Debbo kadi njaatotooɗo hara no mari moodi, On ɗon kadi haray, sa anndi ɗum ɗon tigi tigi on, o daginanaaka ma, surtout si ko Yahuuda e Nasaara. Wa man yakfur, kala yeddo, bil imaani, gomɗinal ngal, faqad habita, taway boni, amaluhu, golle makko ɗen. Wa huwa, on ɗon, fil aakhirati, ka laakhira, minal khaasiriin, ko e perduɓe ɓen o tawa. Yaa ayyuha alladina amanu, ko onon ɓen gomɗinɓe, ida qumtum, si ɗon daranaade, ila salaati, julde nden, ko ɗum woni, si on annii ka immanagol julde nden, faghsilu, loote, wujuhakum, geece mon ɗen. No tawa e yeeso ngon wuyɓagol ngol, hunduko on ko ka yeeso tawa, ko ɗum waɗi ko ɗum fuɗɗorte wuyɓagol ngol. Wa aydiyakum, e juuɗe mon ɗen, ilal marafiq, haa caɓoy koy naata e ko lootaa kon. Wamsahu, maskon, bi ru'usikum, ko'e mooɗon ɗen. Wa arjulakum, looton koyɗe mooɗon ɗen, ilal ka'bayni, haa ko lootan kon naata ka nder kolɓule. Kolɓule ɗen naata e ko lootaa kon. Si tawiino ko faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wa arjulakum, hara no hikkori ɗon, ilal ka'bayn, no anndi hara no yiidi ka. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wa arjulakum ilal ka'bayn. Damir on yaada ɗo, kono yaadi. Ko nii goy, ko ɗee ɗoo lootete. Ko ɗum waɗi haray wa arjulakum ilal ka'bayni on, ko honto bakondiri? Ko wa aydiyakum ilal marafiq. Amma si ko wa arjulikum, haray no ko wamsahu on o bakondiri. Ko ɗo lurral no ɗo hakkunde Ahlu Sunna wal Jamaa, kañum e Shia Rafida. Kamɓe ɓe wi'i, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Laamu on masira ley, ono jarri. On say ɗon haray hoore nden no maskirte non, ko non koyɗe ɗen kadi maskirte. Parce que haray on say non, wa arjulikum ko ma'tufun ala ar-ra's. Amma ɓay woni wa arjula, no anndaa ko faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum, ɗon holli ko lootugol. Enen hay si en jaɓii qira'a, hay si en jaɓanii ɓe qira'a wa arjulikum on, en jaɓay maskugol ngol, kono en wi'ay ko si goɗɗum no ka koyɗe. Ko fii honɗum waɗi en jaɓii wo janngande wa arjulikum, maskugol koyɗe ɗen, si a wattii goɗɗum wano kuffu maa ko nantata e muuɗum? Ko ɓay Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe ɓannginta Alqur'aana on. Inna nahnu nazzalna dhikra, sabi anda ilayka ma alayka litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim, wa ma unzila ilayhim min rabbihim. O tabyin ɗo Nelaaɗo no salligori non riwaayaaji ɗin holli en. Khulafa'ur Rashidin, même Aliyu, no fillora non o salligi, personne e maɓɓe en hollaaka maski koyɗe ɗen, hara kuffu alaa e majje. Ɓay ko Ali tigi yeeti en, law kana ad-dinu bir ra'yi, la kana asfalal kuffi awla bil massi min a'lahu, walakin ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala a'la kuffayhi. Idan, ko haray ko non woni, inchallah, wa in kuntum, si on laatike, junuban, hiɗon wonde janaaba, fattaharu, laɓɓintine moƴƴa. Loote yaani haa ɓanndu fof ɓuuɓa. Fattaharu. Wa in kuntum, si on laatike, marda, hiɗon nawni, aw ala safar, maa hiɗon e hoore ɗatal, aw jaa ahadun minkum, maa ari goɗɗo e mon, minal ghaa'iti, ko ɗum woni hurgo njano ngon, aw lamastumun nisaa, maa on foppondiri e suddiiɓe ɓen, foppondirande renndidiigu, falam tajidu ma'an, on heɓaali ndiyan, fatayammamu, faande, sa'idan, e leydi, tayyiban, laaɓundi, famsahu, maskon, bi wujuhikum, geece mooɗon ɗen, wa aydikum, juuɗe mon ɗen, minhu, immorde ndin mbullaari. Ɗum ɗon yonay on say ko lonto lootagol ngol. En anndi ɗo asli on, si ɗa wonde e janaaba, ko yaa looto. Kono kadi, so a takkitoyke hurgo njano maa tosooko, ko yaa saƴƴo, ko ɗum woni yaa laɓɓintino salligi tosooko. Ko noon wiyetee tigi ka Pular, hara ko e nder teddungal. Kono ka saare ɗo, no ka saawi salligi tosooko, yimɓe sikka ko lootugol nde wootere, nde wootere. Ɓay koye bus fata Pular. Ko ɓurata faamde ko saawi saƴƴagol. Eyo, noon ko si ka fulawaaji a wowliri noon, hara a yenni. Ɓe heɗataako ma hannde kadi, ko a waajotoo. Ɗum waɗi neɗɗo so faamaali no wowliroytee ka Fuuta, o sikki ko wolta Konakiri, ko wowlira noon ɓe ƴetta, ɓe ƴettoyta toon dey. Ko ɓe anndaa kon no wowletee, kon no wowlirtee. Ma yuridullah, Joomiraaɗo faandaaki, li yaj'ala alaykum, nde waɗanta on, min haraj, immorde e ɓitteende e diina kan. Ko ɗum waɗi o newnani on taamagol. Taamagol ko ittangol en ɓitteende. Walakin, kono, yuridu, mo faandi, li yutahhirakum, nde o laɓɓinta on, Wal yutimma, e nde o timminta, ni'matahu, neema makko on, alaykum, e hoore mooɗon, la'allakum, no jooni on, tashkuruna, on jarnata Allah. Ko ɗum wano koccuuri o, njaare o, mbulla o, ɗum ɗo fof no taama e muɗum. Kaaƴe ɗen kadi, so tawi nden tigi ɓowra yor, hara kaaƴe ɗen no waɗi ngaadan, hara waɗa e nduggu seeɗa. Amma miɗo yi'a goɗɗum ka saare ɗo, kaaƴe no wallina e ɗum, ɗe mowlanooma, jaamuɓe nebban ture ma, nebban kaare ma, ɗum ɗo, ɗum ɗo mowliiɗe, haa ɓowri yor, taamagol e ɗum ɗon haqqille nanngal ɗum. Ko waɗa noon si o peinture, gimmbal, si ngal pentiraaka, biriki leydi. Biriki on si tawi peinture alaa e mum, ɗa waawi wallinde e muɗum taamo. Kono si pentiraama gasataa nde kadi, naa si kan si kaaro waɗaama. Si wonaa hara ko sera laawol, wano ka men ɗo ceedu, ɗo anndi, ɓay naa goudron a nduggu wi ngin si waalike e hoore kaarooje ɗen, maa hoore gimmbal ngal, maa hoore tooluuje ɗen. Nduggu no waali e mum, sa faala wallina yo ɗen, ɓay ko sa'idan tayyiban wi'a. Haray sa'idu waalike to. Ka belenji ma ɗo, taamataako, sinaa hara ɗa borude. Si ɗa borude jooni loope, a ami e majje haa ɗo fof woni loope. A darike kakke ne yoori, haa jooni taamagol, sa faala ko ni watta. Taamoɗa. Tawi noon ɗum ɗo fof alaa, anndi no hay nokkuɗo leydi waɗa e miswaaru hum. Surtout nawnuɓe ɓen ka labtaaniiji e ko nanndi e muɗum. Ɓay ɓen anndi ɓe buy no aynoyde e nawnuɓe, kono ɓe anndaa ko importance ko ɓe ayniri nawnuɓe. Sikka kamɓe ko wallugol mo tun o ñaama, o heɓa lekki. Annda kadi wallugol mo no o jogita diina kan taw may o juulata. Ɗum ko important e ma julɗo si ko an ayni mo. Woni ɓe buy mara haaje e muɗum. Ɓeyno le Joomiraaɗo no watta ɗo nawnuɗo ka, wa in kuntum marda. Oɗo aaya kadi yimɓe wattanaamo yila moƴƴa. Buy si nawni ɗo, surtout si ko opération opéraama, yimɓe sikkay rufi'a anhul qalam, haray karambol tawnaama e makko, o juulta hannde kadi. Annda ko noon wallete no taamora e no juulira. Taw may ko o juulata. Wadkuru, anndite, ni'matallahi, neema Allah on, alaykum, e hoore mooɗon, wa mithaqahu, e aadi makko tentundi ndin, alladi, ndin, wathaqakum bihi, nde o ƴettidi e mooɗon, id qultum, nde wi'unoɗon, sami'na, men nani, wa ata'na, men ɗoftike. Neɗɗo julɗo, mo mari aadi hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala, wonde o gomɗinay Allah, o gomɗinay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o nanay, o ɗofto. Allah kadi malay mo, ndin aadi no ton. Si tawi noon on tigi firti, awa o taway ɗon, wattaqullaha, reene Allahu. Inna Allaha, tabiti Allah, alimun, ko anndu, bi dhati suduri, ko nder ɓerɗe ɗen kon. Ya ayyuha alladhina amanu, ko onon ɓen gomɗinɓe, kunu, laate, qawwamina, darorooɓe, lillahi, fii Allah, shuhada, seedorooɓe, bil qisti, nunɗal. Wala yajrimannakum, wota puusu on, shana'anu qawmin, konnaagu wonngu hakkunde mon e yimɓe, ala alla ta'dilu, nde on nunɗata. I'dilu, nunɗe, huwa, ko ɗum, aqrabu, ɓurata ɓannude, littaqwa, wonande kulol Allah ngol. Wattaqullaha, reene Allah, inna Allaha, tabiti Allahu, khabirun, ko humpitiiɗo, bima ta'maluna, ko on no waɗde kon. Wa'ada Allahu, fodoore Allahu, wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah fodi ɓen gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli, wa amilu salihati, ɓe golli moƴƴi ɗin. Lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafuyee, wa ajrun, e njoddi, azimun, mawnude. Walladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, wa kaddabu, ɓe fenni, bi ayatina, aayeeji amen ɗen, ulaa'ika, ɓen, ashabul jahim, woni wondiɓɓe yiite ngen. Ya ayyuhalladhina amanu, ko onon ɓen gomɗinɓe, udkuru, anndite, ni'matallahi, neema Allah on, alaykum, e dow mooɗon, id hamma, tuma nde himmirnoo, qawmun, yimɓe, an yabsutu, nde ɓe fontata, ilaykum, e mooɗon, aydiyahum, juuɗe maɓɓe ɗen, nde woɓɓe faalnoo on nanngude. Fa kaffa aydiyahum anhum, Allah sori juuɗe maɓɓe ɗen e mooɗon, ɓe waawaali on nanngude. Wattaqullaha, reene Allah, wa alallahi, ko dow Allah, falyatawakkalil mu'minun, gomɗinɓe ɓen hooloro. Wa laqad akhadha Allah, wallahi gomɗii Allah nanngi, mithaqa, aadi tentundi, bani Israil. Wa ba'athna, men immini, minhum, e maɓɓe, 12 naqiban, laaɓuɓe 12 hooreeɓe, ɓe ɓe hooli. Ɓen ɗon, Joomiraaɗo immindini ɓe Muusa, kono eɗen fof eɗen anndi ko honɗum ɓe artirno e muɗum ka Suratul Baqarati to. Wa qala Allahu, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, inni min ma'akum, miɗo wondi e mon, la in aqamtumu salata, so on ñinnii julde nden, wa ataytumu zakata, on totti zakka on, wa amantum, on gomɗini, bi rusuli, nulaaɓe am ɓen, wa azzartum, on sembinii ɓe, wa aqradtumullah, on ñawli Allah, qardan, ñamaande, hasanan, moƴƴere, la ukaffiranna ankum, ma mi hoɓɓitan on, sayyi'atikum, bonɗi mon ɗin, wala udkhilannakum, ma mi naadu on, jannatin, aljannaaji, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi ɗin. Faman kafara, kala yedduɗo, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗon, minkum, e mooɗon, faqad dalla, tawa o majji, sawa'a sabili, tumbo laawol ngol. Fa bima naqdihim, ko sabu firtugol maɓɓe, mithaqahum, aadi maɓɓe ndi ɓe ƴettida, aadi tentundi, la'annahum, ko ɗum men huɗiri ɓe, wa ja'alna, men waɗi, qulubahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, qasiyatan, yooruɗe. Yuharrifuna al-kalima, ɓe ɓoyla konngol ngol, an mawadi'ihi, ittangol e ka ngol waalinoo ɗon. Wa nasu, ɓe yejjiti, hazzan, geɓal moolanaangal, mimma dhukkiru bihi, ngal ɓe waajoraa. Ɗum ko tawhiidi on. Allah ko kañum tun. Ko ɗo ɓe fuɗɗi yejjitude. Ɓe wi Allah ko kanko e Yahuudu wi ko kanko e Uzayr, Nasaara wi kanko e Iisa e Maryama e Saint-Esprit, ɓe wowli toon haa ka ɓe ronki o. Wala tazalu, an julɗo a seerata, Tattali'u, hiɗa ƴellitoo, hiɗa yaltita, ala kha'inati, e dow janfa, minhum, immorka e ɓe, illa qalilan minhum, sina seeɗaaɓe e maɓɓe. Fa'fu anhum, yaafano ɓe, wasfah, laɓɓina ɓernde ma e maɓɓe, inna Allaha, tabiti Allah, yuhibbul muhsinina, no yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Wa min alladina, no tawa e ɓen, qaalu, wi'uɓe, inna nasara, menen ko men nasara. Ko e ɓen wi'uɓe inna nasara, akhadna mithaqahum, men nannguno aadi mum tentundi ndin. Men nanngiduno yaani e wi'uɓe ko annasara ɓen aadi tentundi, fa nasu, ɓen kadi yejjiti, hazzan, geɓal, mimma dhukkiru bihi, ngal ɓe waajora go'o. Fa aghrayna, men aawi, men liɓi, baynahum, hakkunde maɓɓe, al adawata, añindirgol, wal bagda, e tikkindirangol, ila yawmil qiyamati, haa ñande darngal. A yi'ata annasara kadi no fotti aduna. Ɓe jooɗata kono ko ɓe mbiyata enen. Tawɓe ko kipi, ko église on Rome ɗo, no fewta Rome. E ɓe tawɓe no kipi église on Palestine to, no fewta Israël. E ɓe kippuɓe église on Égypte to, no fewta Égypte orthodoxe on. A yi'ata ɓen no fotta aduna. Ɗum fof ko Yahuudu, ɗum fof ko Nasara, wi'ɓe ko Isa jokki. Ay Joomiraaɗo, ila yawmil qiyamati. Wa sawfa, arayno, yunabbi'uhumullahu, Allah yetto ɓe, bima kanu, ko ɓe laati ko, yasna'una, heɓe golla. Ya ahlal kitaabi, ko onon ɓe deftere nden, qad, ko goonga, ja'akum, ari e mooɗon, rasuluna, nulaaɗo amen on, yubayyinu lakum, o ɓannginana on, kasiran, ko ɗuuɗi, mimma kuntum, immorde ko laatinoɗon, tukhfuna, eɗon suuɗayno, minal kitaabi, immorde deftere nden. Wa ya'fu, mo acca ɗon fanka, ko ɗum woni mo ya'fu an kasirin, gaay ko heewi, ko tawi lorra alaa e mo woterto ɗon. Qad, ko goonga, ja'akum, ari e mooɗon, minallahi, immorde ka Allah, nurun, ndaygu, ko ɗum woni lumière, wa kitabun, e deftere, mubinun, ɓanngunde. Ko ɗum woni tawhid, wonduɗo e Alqur'an. Ko ɗum woni nde ɗo janngeteende, ɗum ɗon ari e mooɗon. Kala muuyanaaɗo e mooɗon, hara o jaɓay ɗum ɗon o jokka. Yahdi bihi Llahu, Allah no fewnira ɗum ɗon, man ittaba'a, kala jokkuɗo, ridwana, o wela e Allah. Yahdi bihi Llahu, Allah no fewnira nde ɗo deftere, man ittaba'a, kala jokkuɗo, ridwana, o wela e Allah on, subula salami, laawi kisal ɗin. Wa yukhrijuhum, o yaltina ɓe, mina zulumati, immorde niɓe ɗen, ila nuri, adda ɓe no annoran, bi idni, e duŋayee makko. Wa yahdihim, o fewna ɓe, ila siratin, faade e laawol, mustaqimin, feewungol. Laqad, ko goonga, kafara, heeferɗi, alladina, ɓen, qaalu, wi'uɓe, inna Allaha, pellet Allah on, huwal masihu ibnu Maryama, ko Isa ɓiɗɗo Maryama on. Ɓen ɗon heeferɗi. Fii kala woɓɓe men suusa wolde ɗum. Qul, wi'ɓe, faman yamliku, ko hombo waawi, ko hombo jeyi, min Allah, immorde ka Allah, shay'an, huunde? In arada, si Allah faandike, an yuhlikal masiha, nde o halkata Isa ibna Maryam, wa ummahu, e neene makko, wa man fil ardi jami'an, e wonɓe ka leydi ɓen fof, ko hombo waawi goɗɗum? Hombo waawi dartanaade mo? Walillahi, ko Joomiraaɗo jeyi, mulku samawati, laamu asamaanuuji ɗi, wal ardi, leydi ndi, wa ma baynahuma, ko woni hakkunde majji. Yakhluqu, himo taga, ma yasha'u, kala ko o faalaa tagugol, kala ko o muuyi tagugol. Naa fii o tagiri Isa no ŋalɗiniri, holli Isa ko Allah. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Wa qalatil yahudu, al yahudu wi'i, wan nasara, kañum e an nasara, nahnu, menen, abna'ullahi, ko men ɓiɓɓe Allah, wa ahibba'uhu, ko men yiɗaaɓe ka Allah. Qul, wi'ɓe ko falima, ko fiyonno, yu'adhibukum, Allah lettirta on, bi dhunubikum, bakkatuuji mon ɗin, si ɗum ko goonga. Bal, ko woni goonga kon, antum, onon, basharun, kon neɗɗanke, mimman khalaqa, tawaaɓe ɓe men ɓe Allah tagi. Yaghfiru, mo yaafo e mon onon kadi, liman yasha'u, wonande on mo muuyi, wa yu'adhibu, o letta, man yasha'u, wonande on mo muuyi. Walillahi, ko Joomiraaɗo jeyi, mulku samawati, laamu asamaanuuji ɗin, wal ardi, e leydi ndi, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde majji, wa ilayhil masir, ko ka makko woni artirde nden. Ya ahlal kitab, ko onon yimɓe deftere nden, qad, ko goonga, ja'akum, ari on, rasuluna, nulaaɗo amen, yubayyinu lakum, o laɓɓinana on, ala fatratin, e dow distance, e dow temps, mina rusuli, immorde nulankaaku, hakkunde makko e nulankaakuuji ɗin haa ka haaɗunoo ɗon, temps woni hakkunde ɗo, yani fatara woni hakkunde ɗo, yani lefol woni hakkunde ɗo ɗon. Ko ɗum wiyetee zamaanu juutuɗo, ɓay no taqriban duuɓi 600. Tawi goɗɗo nulaaka, nulal ngal no deƴƴiti. Oo ɗoo ari e mooɗon e dow oo ɗoo temps. Ko fii honɗun oo ɗoo ariri? An taqulu, ko taw on wi'oy, ñande hewtoyɗon ka Allah, tawi on ɓoylii nde deftere, no ɓoylirɗon nde nii, heɓaali ko wurtana on, wi'oy on, ma ja'ana, araali amen, min bashirin, immorde weltinoowo, wala nadhirin, wonaa jertinoowo. Qad, ko goonga, faqad, ko goonga, ja'akum, ari e mooɗon, bashirun, weltinoowo, wa nadhirun, e jertinoowo. Wallahu, Allah, ala kulli shay, dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Wa id qala Musa, on tuma nde Musa wi'anno li qawmi, yimɓe makko ɓen, ya qawmi, ko onon yimɓe, udkuru, annditee, jantee, ni'matallahi, neema Allah on, alaykum, e hoore mooɗon. Annditiron haqqille mon ɗen, wowliron ɗelle mon ɗen. Id ja'ala fiikum, nde waɗuno e mooɗon, anbiyaa, annabaaɓe, wa ja'alakum, o waɗi on kadi mulukan, lamɓe, wa aataakum, o okki on, ma lam yu'ti, ko o okkaali, ahadan, hay e gooto, minal aalamiina, e aduna on, fewndo mooɗon. Joomiraaɗo, yaa qawmi, ko onon ɓe, udkhulul arda, naatee leydi ndin, al muqaddasata, laɓɓinaandi ndin, ɗum ko Jérusalem no, allati, ndin leydi, kataballahu lakum, nde Allah winndi farli e hoore mon yo on naatu. Wala tartaddu, wota on yiltor ɓawre ɓawre. Ko ɗum woni wota on rutto, ala adbarikum, ka ɓaawo codudiiji mon ɗon, fatanqalibu, waylitoɗon, khasirina, perduɓe. Wata yiltoro ɓawto ɓawto, wata on hulu piiridugol e ɓen ɗon naata e saare nden. Qaalu ɓe, ya Muusa, ko ayo Muusa, inna fiha, no ton qawman yimɓe jabbaarina dundarankeeɓe. Wa inna menen lan nadkhulaha, men naatata ton, hatta yakhruju minha, haa ɓe yalta ton. Fa in yakhruju minha, si ɓe yalti ton, fa inna menen dakhiluuna, ko men naatooɓe. Qaala rajulaani, wi'i worɓe ɗiɗo, min alladina, tawaaɓe ɓen, yakhaafuuna an'ama Allahu alayhima, tawi ɓe hula Allah, waɗi non Allah no neemini e hoore maɓɓe, neeminiri ɓe liimaanu. Ɓe wi'i ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, ko ɗum woni groupe wi Bani Israila wi'aangi yo yahu ngu, ɓe wi'i, he, udkhulu, naate, alayhim, e dow ɓee ɗoo hoɗuɓe nde saare laaɓunde, ɗum ko Jérusalem, naatire e dow maɓɓe albaaba dambugal ngal. Fa ida dakhaltum, so on naatiri ka dambugal, on hulaali, hara na moltagol, fa innakum, onon, ghalibuna, ko on foolooɓe. Wa ala Allahi, ko e dow Allah, fatawakkalu, hoolortoɗon, in kuntum mu'minin, so tawi ko on gomɗinɓe. Qaalu ɓe, ya Muusa, he ko an yo Muusa. No gasa ɓee ɗoo ɓe Allah neeminiri gomɗinal ko Muusa e Haaruna. Inna menen lan nadkhulaha, men naata ton fes, lan. Ɓe watti ɗon kadi abadan. Ɗum no holli, hari ɓe waɗaali ɗum. Ɓe naata few. Lan nadkhulaha abadan. Ma damu fiha. Kono ɓe waɗi kaydi. En tant que ɓen, ɓe wiɗa men piiroyno ton, menen men piiridata ɓen. Firooɓe wi ko ɓe wi'etee ko Bani Amaliqa. No gasa ko Arabu ɓen ni, hawnaaki. Ɓayri ɓe alaa kamɓe annabaajo. Fadhhab, yahu, an Muusa, anta, an, wa rabbuka, e Joomi ma, e jeyɗo ma on, an Muusa, fa qaatila, haɓoyon ɓe. Yaa e piiridon e maɓɓe ton, an e Allah ma on. Inna, menen, haahuna, ka men woni ɗoo, qaa'iduuna, ko men jooɗiiɓe. Mi yahataa piiro. Ɓee ɗoo kadi ne'aaki. Ndaaree ko ɓe jaabi annabi muuɗum. Ko ɗum ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen jaabinoo mo Badri ñande goo. Ɓe wi, men wi'ataa ma ko Bani Israa'iila wi'inoo Muusaa kon. Inna haahuna qaa'ida. Ko men wi'ata an e joom maa yahay haɓon ɓe. Inna ma'akuma qaatiluun. Meɗen wonde e mon ko men piirooɓe. Qaala wi, Rabbi jooma, ɗum ko Muusaa, inni min laa amliku, mi jeyaa, illa nafsi, si wonaa hoore am, wa akhi, e singa am ɗoo, ɗum ko Haaruuna. Fafruq, senndindir, baynana, hakkunde am, wa baynal qawmil faasiqiina, e ɓe yimɓe ɓooriiɓe e diina. Ɗum woni ñaawo. Fafruq. Qaala, Joomiraaɗo wi, fa innaha, saare nden, muharramatun, harminaama, alayhim, e dow maɓɓe, 40 sanatan, duuɓi 40, yatiihuuna fil ard. Tawa ɓe jinda tun ka leydi, ɓe heɓataa ka ɓe hoɗa. Ko ɗum ɗoo jannginoɗen Suuratul Baqara, Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala waɗani ɓe yaade. Ɓee ɗon no ñaamirtande kadi. Ngee naange yahay nge ɗoo wonde haa nguleendi 50 degré maa 45. Honto ɓe daɗirta maayugol ɗum ɗon? Ka saaraaji. Joomiraaɗo waɗani ɓe no ɓe wuurira e nder ɗum ɗon. Façon ji jelu. Wa dallalna alayhimul ghamama wa anzalna alayhimul manna wa salwa. Ɗoo ɗowdi heɓike, ñaametee njaram heɓike ka, ñaametee heɓike. Wa id qulna ya Musa idrib bi asakal hajara fanfajarat minhu 12 ayna, nogo fanbajarat minhu 12 aynan. Eno ndiyan, eno ñaametee, eno ɗowdi. Ɓe waawa jooni jindude. Eɓe yaw non. Ɓay ɓe yahataa ka saare ɗon, ɗon hara no raɓɓiɗi, jooni ɓe yahay. Ko ɗum waɗi ɗaɓɓugol fowtere, jam war Alla no fowtimma. Na ɗum a beccitoto nguleendi, na, yaani nguleendi njaare, naata e mowre yiite. Ɓayda ɓe jinnaama tiihi, ko wulaawi ngitata programme ala ka rewruɗaa o, a yahay tun. Fala ta'sa, wata suno, alal qawmil fasiqina, Joomiraaɗo wiyata suno e dow ɓe yimɓe fasiqiiɓe ɗo ko ɓe yangoto. Alutta 15. Watlu, janngu, alayhim, dow maɓɓe, naba ibnay Aadama, khabar ɓiɓɓe ɗiɗo Aadama, ɗum ko fuɗɗiiɓe waɗde bone ɓen ka hoore leydi ɗo, ma fuɗɗiiɗo waɗde bone on ka hoore leydi ɗo. Aadam moƴƴo e Aadam bonɗo, ɓiɓɓe Aadama ɗiɗo. En anndi karamokooɓe firooɓe ɓen no wooli inɗe maɓɓe, ɓe inni ko Haabiilu e Qaabiilu, ne? Gasara ko Qaabiilu warno Haabiilu. Kono noon ɗum ko yimɓe ɓen wooli. O anndi na nasu Qur'aan, o anndi sanadu alaa haa e ɓee ɗoo, ko noon ɓe wiyetee. Ok. Haray ko wowlugol tun ɗon. Joomiraaɗo wi ko geɗal ɓe ɗiɗo Aadama, ibnay Aadama. Qissora qissa on, janngira qissa on bil haqqi, no woniri noon. Yani hoore goonga. Id qarraba, nde ɓee ɗoo ɗiɗo ɓattinno qurbanan sadaka. Fatuqubbila, jaɓanaa, min ahadihima, goɗɗo e maɓɓe, walam yutaqabbal, jaɓanaaka, min al akhari, oya. Qaala, mo jaɓanaaka on wi'i, la aqtulannaka, wallahi mi warete an o jaɓanaaɗo sadaka, min mi jaɓanaaka. Qaala, jaɓanaaɗo on wi'i, sadaka on, innama yataqabbalu llahu, anndu ko Allah jaɓanta sadaka, minal muttaqina, ko immorde e hulooɓe Allah ɓen. Sa hulata Allah, sadaka watta ko meere. La in basatta, sa fonti, ilayya e an, yadaka, junngo maaɗa ngon, li taqtulani, fii a waran. Ma ana, mi wonaali, bi basitin, fontoowo, yadiya, junngo an ngon, ilayka, e maaɗa, li aqtulaka, fii yo mi ware. Kono won mi yottotaako. Inni min akhafu Allah, miɗo hula Allah, rabbal alamina, jeyɗo tagooreeji ɗin on. Inni min uridu, mi faandike, an tabu'a, nde rondotoɗaa, bi ismi, zunubu an on, wa ismika, e zunubu maaɗa on, fatakuna, laatoɗaa, min ashabin nar, tawaaɗo yimɓe yiite ngen. Na ngañanaande. Ko ɓay o yi'i oya fokkitanii mo bee wara mo, sina o darte, wonaali pere dartagol, anndi o fokkiti yiite. Ɓay mo warii julɗo, e hoore o tewi, wonaa ka diina men ɗo fuɗɗi. Ko diina kan fow no waɗi waroowo julɗo e tewente, ko aaden yiite non. Yo na rondoto zunubuuji meɗen, ni yaha ka yiite. Wa dhalika, ko naatugol yiite, jazaa'u zalimina, on joddi tooñooɓe, ɓay na goɗɗum mi bonnuma. Fa tawwa'at lahu, woɗinani mo nafsu, wonki makko ngi, ki waɗani mo volontaire, qatla akhi, warugol musiɗɗo makko on, fa qatalahu, wari mo. Fa asbaha, wonti, minal khasirina, tawaaɗo e perduɓe ɓen. Ko julɗo ni, naa si ko keefeero no. Si ko Qaabiil warni Haabiil, hari Qaabiil naa keefeero, haa ɗon hari ko julɗo. Kono noon ittude ka o wari mo ɗo, na o perdi? O perdi. Fa ba'atha Allah, Allah immini, ghuraban, sondu. Yabhasu, ndu no weƴƴitoo, fil ardi, ka leydi, li yuriyahu, fii o hollu mo. Kanko Qaabiila, kayfa, kono no waari o surrirta saw'ata akhi, fure neene gooto makko on. Yani ko ɗo no gasa. Surrugol ngol fuɗɗi yaltu. No gasa oɗo ko wari oɗo tawa Adama maayaali taw. Puisque no gasa ko arande surrugol ngol ni. No gasa ɗi colli ɗo kadi nduɗo ara ko malayka ni. Yaltintinaaɗo goɗɗo. Ɗum ma honno sondu no waawi. Kono ɗum ɗo fof noon ko no waawi, yahtamilu. Ina bil jazmi. Ittude ɗon kadi hari jasugol fure, jasangol fure, ittude ka nduɗo yaltintinno o jasugol ɗo, tawi ko seekugol fure jasirante haa fewndo Annabi men sallallahu alaihi wasallam. Ko Nelaaɗo woni awwal sunninɗo lahadi. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki, "Al-lahadu lana wa shaqqu li ghayrina." Lahadi ko enen yaani sunni ɗum ɗon. Kono sakko na enen sunnini en, taw ɗum ɗon no waali. Wi'a julɓe ko e lahadi tun wattinte, ɓe hinaa julɓe ɓen wattinte e seekaaɗe ɗen. Bi maana ko enen yaltinti ko sunna men enen lahadi on. Ko sunna woɓɓe goo shaqqu on. Hay ko ɓe wuuri, tawi Madinata Munawwarata, jasooɓe ɗiɗon woodi, oya ko shaqqu, oya ko lahadi. Ɗum ɗon ɗin no woodi. Ella wala e mum ɗo ɗiɗum non. Kono noon ɓay ko Annabi men on sunnini ɗum, ɗa eɗen duwa ɓeydude, kippude, wattana yila fii ɗum ɗon. Naam. O maaki, qaala, warɗo on wi'i, si ko Qaabiila o wiyetee, o wi'i, "Yaa waylata, e bone an, a'jaztu, mi ronki, yani min mi waawaali an akuna, nde mi laato misla haadha al-ghuraabi, sifa ndu sondu ɗo, fa uwaariya, mi wirna saw'ata akhi, fure neene gooto an on, fa asbaha, wonti, minan naadimiina, tawaaɗo e ninsuɓe." Wi'aama wo bambuno fure on haa neeɓi. O ari o tawi sondu no wara sondu. O dari ɗon haa nduya wari nduya. Jasi ngayka ndu wattini nduya. O wi'i, "Min ndaarino min kasi wanno ɗum ɗon no fotinoke jooni." Min ajli dhalika, ko sabu ɗum, katabna, men farliri, ala bani Israil, annahu, wonde ko woni fi man qatala, kala warɗo, nafsan, wonki, bi ghayri nafsin, hara kin wonki ki o wari, na wonki goo ki wari, haray na yottaniiɗo goɗɗo, aw fasadin, ma woti ko waɗi fasad, bone, fil ardi, ka leydi ɗo, fa ka'annama qatala annasa, si ka wari yimɓe ɓen, jami'an, ɓe fop. Ko ɗum waɗi sa wari kala mo warɗa, o war adiɗo warde ɗo no mari bakkatu ton. Wa man ahya, kala on sabu wonki wuuri, goɗɗo no yoolaade ƴawnuɗaa mo, maa mo sumude suudu yaltinɗaa mo, maa mo fokkiti unagol yiltuɗaa mo makko ɗon to, maa mo weelaa o maayay woni ñamminɗaa mo, maa yarnuɗaa mo ɗon kay ko nantata e muɗum. Fa ka'annama ahya annasa, si ka wurniti yimɓe jami'an ɓe fof ko ɗi baraaji o heɓata. Wa laqad ja'athum, wallahi gonɗi addanii ɓe rusuluna nulaaɓe amen ɓen bil bayyinati hujjaaji ɓannguɗi. Thumma hotinna kathiran ko heewi min e maɓɓe ba'da dhalika ɓaawo ɗum ɗon fil ardi ka leydi la musrifuna ko fantinɓe bandiyaagal. Innama jazaa'u alladhina anndu ko woni njoddi ɓen yuharibuna Allah ɓe no haɓa Allah wa rasulahu nulaaɗo Allah wa yas'awna ɓe yaha fil ardi ka leydi fasadan bonnugol ndi. Ɓe no kombata diina yilto kadi daro ka laawi taƴa ɗi. Wara yimɓe jatta jawle. Njoddi maɓɓe an yuqattalu ko nde ɓe warete, aw yusallabu ma ɓe pande, aw tuqatta'a aydihim ma juuɗe maɓɓe nden taƴe, wa arjuluhum e koyɗe maɓɓe ɗen min khilafi hara luutindira, ñaamo e nano. Aw yunfaw ma ɓe riiwe min al ardi e leydi ndin. Dhalika lahum ɗum ɗon wonande ɓe, khizyun ko koyeera fil hayat, fid dunya ka aduna ɗo. Wa lahum no woodani ɓe fil akhirati ka laakhira adhabun adhim lette mawnuɗe. Yimɓe waaɓe non ɓe mo dartike bonni. So nanngaama, ko ɗum waɗi si ko waraynooɗo tigi tigi on ko yo ware. Tawi ko panndaynooɗo ko yo pannde. So panndaynoo wara ko yo pannde o ware. Tawi hari mo wujjude jawle ɗen ɗumanno ko juuɗe taƴe e koyɗe luutindire. Tawi mo hulɓinde ko yo yaltin leydi ndin pes. Imam Abu Hanifa noon, kanko mo ina tawa yaltingol leydi ndin, sokkugol on tigi. O mono ka kaso, haray o alaa aduna, o alaa laakhira. Haray o yalti. Si o anndaa ko ɗum wona e huwondireede. Kanko nafu yon ɗo, kono noon ka haqiqa nafu yon ɗo ko yaltingol ngol pays o few. Ko laawol peewal e ɓantal. Illa alladina, so wonaa ɓen, taabu, tuuɓuɓe, min qabli, ko adi, an taqdiru alayhim, on nanngugol ɓe. Tawi on tigi noon waɗi on bone haa o yani hoore makko ranndagol, o ranndike. Haray alaa ko waɗi mo ɗum ɗo hannde kadi. Fa'lamu, annde, anna Allaha, nde Allah, gafurun, ko yaftooɗo, rahimun, yurmeteeɗo. Onon kadi aɗa yurme yimɓe ɓe. Ya ayyuha alladina amanu, kono ɓe ngonmi, ittaqullaha, reene Allah, wabtagu, ɗaɓɓon, ilayhi, ka Allah, alwasilata, hewtirgal. Heɓe tawhiidi, juule, hoore, itte zakka, hajje, waɗe ko moƴƴi, accon ko boni, heɓon no hewtiron ka Allah. Innaka ɗo alwasilata ko ya ɗaɓɓu goɗɗo goo mo humuɗaa e muɗum ko woɓɓe firata kon din. Wa jahidu, wakkile, fi sabilihi, fi laawol Allah ngol no yaara yeeso, la'allakum, on no jooni on, tuflihuna, on malete. Inna alladina, no ɓen, kafaru, yedduɓe, law anna lahum, hara no woodannooɓe, ma fil ardi jami'an, ko woni ka leydi kon fop, wa mislahu ma'ahu, yelu ko woni ka leydi ɗo kon kadi, wattide ko woni ka leydi ɗo kon ɓe jeya. Liyaftadu bi, fii yo ɓe sottor ɗum, min adabi yawmil qiyamati, lette ñande darngal ɗen, ma tuqubbila minhum, ɓe jaɓantaake. Walaw, no ɗon ɓe, adabu, lette, alimu, muusuɗe. Ɗum no ɓe heɓata hay aduna tew, hinaa fii kadi ɓeydo waɗum. Ɗum no hay si heɓi nokki kadi, si ɓe ittanii ɗum Allah coggu, ngeenaari alaa laakhira. Korompugol alaa ton. Yuriduna, ɓe faandoto, an yakhruju, nde ɓe yaltata, minan naari, e yiite ngen. Wa ma hum, ɓe wonaali, bi kharijina, yaltooɓe, minha, e magge. Walaw, no ɗon ɓe, adabun muqimun, lette ñiiɓuɗe. Wa sariqu, gorko gujjo, wa sariqatu, debbo gujjo, faqta'u, taƴe, aydiyahuma, juuɗe maɓɓe ɗen. Ka nguyka, ko worɓe ɓen ɓuri tiiɗude e mum, ko ɗum waɗi si fuɗɗoraa ɗo, as-sariqu. Ka jina, ko rewɓe ɓen ɓuri tiiɗude e mum, ko ɗum si fuɗɗoraa ɗo ɓen, az-zaniya. Mo kala no woodi ka woni maître. Nguyka ko worɓe woni maître. Jazaan, njoddi, bima kasaba, sabu ko ɓe faggiti kon, nakaalan, yagginande, minallahi, immorde ka Allah. Ɗum ɗo Allah yagginiri wuyɓe ɓen. Ko ɗum ɗo tun kadi yagginta ɓe. Kala ka rewna harana ɗo, ɓe ɓeyda e wujjugol. Hay si pine ɓorna e maɓɓe sunna, hatta ɓe wujja. Kono si ɓe jokke ndun nduuru ndun, kamɓe o muyna, kamɓe o waajitoray. Walla Allah azizun, ko folɗo, hakimu, ñeeñuɗo. En mantuɗo mo ñande ko ɗo dari. Hada wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. En mari albaraba yaaje ɗen programme sabari. Aɗa yaafoto. En janngo salde. Aleykum salam. Ko ngal ɗo MTN wa? Eyi, ko PRE, ko noon. Ɗeɗo ngal ɗo no. Min mi anndi ko ngal ɗo kay fara ba. Ngal ɗo kam na transfert. Sa waɗi ɗo exemple 10 000 aɗa yamati nder ɗum joni. Ko transfert ɗum. Ndaaren so ɗum hay goɗɗum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.